o tarbi duniya ɗum wona non to ashe to en wiyan enen kayum enen tan ɗo ngam majum en hosay haali annabijo bo sallallahu alaihi wasallam nden en anda woodi illa feere fa wallahi to en ɗo ɗani dikka en fina no a habdiri ɗo ɓingel ma pat a wi an ka ɓikkoye ma aɗo tarba koye aɗo hakkilini koye amma ko wala ko yalima be ɓingel kedduma wala ko yalima be ɓi lawniko ma wala ko yalima be ɓi derɗiko maɗa ngam ɗo na damuwa ma ba billahi azim a hisa ngam ɓikkoye ɗo a sengirtaɓe ha ɓingel ma yehi fo a tokkan ngel na o yehi makaranta a tokkan mona a haɗa mo fijugo ɓe ɓikkoye kedduɗa to noy andi a wiyata ɗo voɗi ɗo fija be voɗay a wiya hosata voɗay ɗo enen fo en andi ha boɗɗum woni be voɗay paɗɗatawa ɓi adama ka ɓernde mum ha voɗay ɗo ɓuri yiɗugo ko na non sey to a habdi duuɓi aɗo nyiɓa gidan sama je ɓingel maɗa ɗo ɓingel gotel ngel a yawi ha nder ɓikkoye keddumaɗa aɗo lara an wala ko yalima be mako ɗo kanko sa'ere gotel nder minti gotel o wara o virgane ko a nyiɓi ɗo pat to en wiya o bonnanayma ɓikkoye maɗa kam an ka a hisan na a hisan sharru mako saye o yo yari mako haari o foɗi ƙwayaji mako haari windo sare maɗa o fuɗɗata pusugo to hakkilay laɓi mako o belni o yahan ladde ɗo an keddu mako may o fuɗɗira ngam maju useni haali muminijo kam an min je be je tana an paɗɗum min je on vo'unu an je vo'unu je tana maɗa nden do'a en waɗa ka do'a ngo ɓikkoye meɗen hayru amma ɓikkoye woɓɓe feere en waɗa ka do'a ngo ɓe sharru ɓingel wane subhanallahi kai subhanallahi ɓi wane kam Allah kaza kaza Allah kaza kaza subhanallahi Allah waɗu mo kaza kaza wallahi o waɗi am ni kaza Allah hawtu mo ɓe nguyka Allah kaza kaza woodi malaika en Allah tagi resi kamɓe bo kala nde a do'ini goɗɗo haytanama hayru fuu ɓe wiyan Allah hokke hayru may bako jabani dow tana maɗa to sharru on a do'i bo ɓe wiya Allah hokke sharru may bako hokkatana tanama en siwti saaro en bo je ɓe wiyata way ta ɓe mema ɓikkoye maɓɓe ɓingel ma ta waɗa aybe ɓe bollina ɗum ɗo kanjum bo na dedei annabijo men sallallahu alaihi wasallam na bani o jangini muminijo ka jaɓa gonga ko hatoye gonga bursi ɓingel ma watta aybe amma waɗino aybe noy no a wiyata ɓingel ma bo waɗay aybe dada an ka waɗayno aybe na a wala waɗa aybe jotta na ko waɗi a waɗata istigfaru kam to na aɗa waɗa aybe amma aɗa waɗa aybe nden a wiya ɓingel petel ngel ɓuray sembe waɗugo aybe sa'e deidei waɗugo aybe magel a wiya a jaɓata aybe magel aybe ɗo ɗo mauna ɗo warta tsani ɗo va'inama ha dow eftama rantale ndi en waɗu hakkilo en hoosa kuji annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo annabijo kam wala feeral ha mumini en kanko be mumini en kam komojo fu kanko je on en wi en Nana Fatima on o acci a duniya amma duniya ɗo kafatan o tarbiya ha jotta bo dow tarbiya mako en woni ko nano non to enen bo en yajjina ɓerɗe meɗen en vakka duniya may pat enen je be na enen je fu en wartira enen je sai wartina en hayru a rayuwa meɗen salamu aleykum wa rahmatullah